Assalamu aleykum, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Piindi TV. Caggal nde njettuɗen Allah, en njuuli e Muhammadu cuɓaaɗo ɓurɗo winndere. En njetti jinnaaɓe men, kono en njuuriima wasilaaɓe men to ɓe ngoni e duunde Baaba Adama he. En njetti Allah kadi nde hokki en cellal, hokki en semmbe, hokki en softere haa mbaawɗen arde kadi hannde kuccondirɗen ɗo e banndiraaɓe ɓe. Ngartuɗen kadi e émission meɗen Debbo Africa. Taw ko ɓinngel mon, baaɗiraagel mon, banniraagel mon dewel, Sali Dia, debbo mo Agnam Liduɓe, Lidu Banu Buuɗi, sippa Tooroɓe, sippa Jamli, walla mbiyen debbo mo Boosoye kala, walla debbo mo Fuuta kala, heewi waɗande on e kala sahaa. Hannde kadi en ngarti kadi e émission Debbo Africa, kono ko émission kadi Debbo Africa e facette goɗɗo. Nde tawnoo so wiyaama émission Debbo Africa tan eɗen ngoowi yiide heen rewɓe, kono hannde ngadduɗen heen toujours ko gorko. Nde tawnoo eɗen keewi wiyde debbo waawaa yahde gaa gaa gorko, gorko waawaa yahde gaa gaa debbo. Kono noon ko debbo anndi hoore mum, anndi hoore mum fof, ko gorko anndi ɗum ko ɓuri ɗum. Ɗum tagi hannde inviteɗen ɗo banndiraaɗo gorko. Sen mbelaama mbiyen e cehilaagal ko kaawiraaɗo, ko fofof, ene wiyee Ɗaha Caam, gorko mo Duumga Wuro Alfa, walla mbiyen gorko mo Fuuta kala, walla mbiyen gorko mo Fulɓe kala, ari hannde yewtidde e meɗen. E en njetti Allah kadi, en njetti ardiiɓe galle ɓe, nde tawnoo mo yettaani sabaabu yettaani Allah. En njetti kaaw meɗen Abou Samba Diop, mawɗo ardii bonnaani. Ko noon tigi banndiraaɗo gorko Daouda Moussa Dia, en wonde e mawnum Harouna Moussa Dia. En njetti tata men Layla, directrice de programme. Kono noon en njetti Allah, en njetti banndiraaɓe joginiiɓe en ɓe technique ɓe, parce que eɗen nganndi sen njooɗiima ɗo, en kaali nanaama walla image uji ɗi peewi, ko kamɓe njagge kaɓirɗe he. En njetti banndiraaɗo gorko Samba Diop, ene wonde tigi, ko noon tigi banndiraaɗo gorko Amadou Touré. Kono noon kadi sen njooɗiima en ñaantiima haa yooɗi, maquillage o e musoraaji ɗi peewi. Ko Allah e miñiraaɗo Kumbis Babou, kanko jogini en maquillage o, en calminiima mo, en njuuriima mo, en njettii mo. Wadde noon, Kaaw Ɗaha, min calminiima, min njuuriima ma, bisimilla ma. Mbani Mba. So neɗɗo naati galle, teemedere ngadanana e koyɗe he. Ittata ɗum ko bisimilla. So tawi bisimilla fooƴi, a nani dammuwol payngol waawa faytinde ɗum. Ɓe wiima Mba, nde wonno ko neɗɗo yiɗi waawi ɗum. Koddo Adama Siliman Sira Samba Demba Ali Moutada Halwar Seydi Boubou Diang. Dia en min jaati jammalin akara men akara mayni. O meeɗi daraade e hoore konu makko, o wi gore mi annda hay gooto kono min Seyku Umar mi maayata. Ɓe mbi mo Koddo Adama si ko nawi Rasulu ko ma woppi. O wi alaa woppata kam. Njiɗmi janngin ɗon, mbimi ko mbaɗmi ko majjata maayata. Anne kadi banndiraaɗo debbo mo wona banndi debbo, ko mbaɗɗa ko majjata maayata. Mi salminiima, mi salmini renndo ngo, mi salmini aduna o, mi salmini pulaagu e fuutankaagal, mbiyo mbimi, wimi, wimami. Mbaɗa heewi wiide no hunuko wona furna kono ne boya, ɗemngal wona koyngal kono ne tato. Yidde mbaɗɗum so waɗi ɗum sammunde meere, janngo jam kala ko dañɗa cotta ko jappeeje. Mi wi ceemeɗo debbo, so waɗi waade, waɗi moustache, waɗi laafa, hay so wona jinne debbo, omo wawi nañude sukaaɓe. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Seydi Thiam, machallah. Eyi, oɗo wiyata en puɗɗaaki hay nokku, kono noon fuɗɗiima welde gila e jooni. Eywa, Seydi Thiam, sa yi hannde min bismaama ɗo, woni no mbimi ni. Ko debbo anndi hoore mum, anndi hoore mum fof, ko gorko anndi ɗum ko ɓuri ɗum. Nde tawnoo ko onon ngoni baabiraaɓe, ko onon ngoni banndiraaɓe worɓe, ngoni kaawiraaɓe, kono kadi onon ngoni joom galleeji. Wadde noon, onon kadi ngoni hilifaaɓe, wadde noon ko onon tigi nganndi rewɓe. Hannde, Kaaw Ɗaha, eɗen nganndi rewɓe keewno jooɗaade ɗo kaala haala mumen. Mbiye ko ni min nguurdi walla ko ni min ngoniri. Kono hannde tigi ko aan min invité ɗo, sababu nde kaalna en holko woni debbo, holno foti façon ŋaaji rewɓe ngoori, holno debbo foti wuurdude, hol inɗe rewɓe njogii. A jaaraama. Mi salmini Samba Diop. Karallo laaɓɗo juuɗe, omo nannga kaɓirɗe ɗiɗi, omo mewna gootel gootel, yaha e weeyo ngo, arta e nokku mo daña mbelamma kadi laaron. Kanko e yaadiiɓe makko. Mi calmini Kumis, ɓinngel men, baaɗi men. En calmini noon Alhaji Daouda Moussa. Mi wiima hoɓɓe ko tato. Koɗo damar galle, koɗo hakkunde galle, koɗo nder suudu. Koɗo damar galle ko koɗo garɗo e galle mo anndaaka, woowaaka, suusaaka. So reenaaki bagage makko ɓooyɗo damar galle ɗo. Koɗo hakkunde galle o, koɗo garanooɗo e galle o, wayri e galle he duuɓi 10, duuɓi 15, yimɓe natti anndude mo. Kono wonaa toon paaɗen. Koɗo goɗɗo o, koɗo nder suudu, koɗo ganndaaɗo goowaaɗo, cuusɗo galle o, goowɗo galle o. So a naati galle, alaa kulli haalin calmina joom galle. Wallay. So kiraaɗi ndenndi, won heen wonde khalife général. Won heen wonde almaami, ɓurde welde nde wonde almaami. Goonga. Sen naati ɗon, calminat Daouda Moussa Dia e mawnum, Harouna Moussa. Calminen noon gorko cuballo jontaaɗo daɗɗo, baawɗo mo Allah yalti e geɗe mum hannde e oɗo jamaanu, e oɗo sahaa, e ngoɗo weeyo. Wiyetee Abou Hafsatu walla mbiyam Abou Samba Diop. Sen calminii ɓe, en calminii fof fof. Goonga. Kaalɗaa ko haala rewɓe. Yo Allah hokkam haqqille e needi, waawde haalde haala rewɓe taw mi taataaki. Allahumma amin. Nde wonno debbo ko magasin, ko fawru. Fawru kañum moftata nguura, foti ko toppiteede, e laɓɓineede, e uddeede, e fewneede, e reeneede. Kala jibinaaɗo laawol gootol ko debbo jibin ma. A wiyat neene, walla mbiya goggo, walla mbiya joom suudam, walla mbiya banam debbo. Alaa kulli haali neɗɗo waawa yaade ɗo dewɓe ngalaa. Rewɓe noon ko ɗiɗo, hade men naatde e mbundi mbundi rewɓe ɓe taw. Heen gooto ne moƴƴi, goɗɗo o moƴƴaani. War rewɓe ɗiɗo ko horooɓe gorko mumen law. Holi ɓe? Mbeɗa anndi kay. Heen gooto ko mo ndesata ngadda e galle ma, aan gorko nde njaltuɗaa fof, so arti a tawtotaa mo ɗoon, on ko boroowo gorko mum law. Nde wonno ko gorko artata e galle ene lamoo ko, ene wiya cukalel ngel laɓɓinaaka, baali ɗi kuma ko, ko ladde makko tan. So yaani waɗe makko soɓ. Wallay goonga. Ɓurɗo bonde o ɗacco haa jamma o jannga koode ɗe ñaara ndogu ngu fof ene hodde looƴde daƴƴe looƴde takka pooli koota leɗɗe ɓinngel mum no wayi yeeweende. Gorko ne ñalli yiilaade dépense ene dañi dañaani. Ene ɗaani ɗaanaaki. Debbo o wonno ko puyɗo neeraaɗo yama arta ma, o fiyama kelle tati muusɗe. Gorko o wiya mo ko jam ne, o wiya alaa ko jam gondaaɗo njiɗmi habrude ma. Maaro gasi, nebam gasi, janngo noon jogoɗen ñamiri. Jamma taw hankan lelndo yonti. On ko boroowo gorko mum law. Est-ce que? Aan noon a alaa e ɓeen. Alhamdulillah. Woodi ko debbo. Woodi ko dewal. Woodi ko dewel. Woodi ko dewo rewo. Woodi ko debbo galle e debbo mbedda. No ɓe poti? Ko limtuɗaa ɗo ko? Ayi, debbo, mi faccitat ma. Debbo ko debbo tan no rewɓe ni. No debbo wayi fof wayi noon. O woni debbo o. On ko debbo tan. Naam. Aɗa anndi jibinannde ko kafe ɗe ngalaa suukara. Aha, ko an waɗanta hoore ma suukara. Reeno noon oto ɓurtude, saka mbiyeɗa ne adda jabet, walla manque wiye kafe ɗe mbelani. Mata nanani. Eyyi, mi nani kay. Jokku, Seydi Thiam. Dewal ko debbo kewɗo doole, toowɗo, gaaɓɗo noon e galle kono ko gaamɗo. Est-ce que? So sumbi guppol 10 heures subaka, omo wawi gaynude takkusaan. Naam. Kono woppu ɗon gabbe makko ni. Seedataake, o suutotaake, o ɗaccataake, ɗon tan wonta. Dewel. Hay huunde muɗum alaa ko timmata e yeeso mum. Ko ndokkuɗaa ɗum fof yawa. Ko kaalana ɗum fof yejjita. Hay huunde mum kadi timmaani. On woni dewel. Dewo rewo ko debbo dewo e rewɓe ɗe laara ko jogii ene yiɗi waɗde noon. Taw alaa. Woni dewo rewo. Eyi. Ko yii fof ne yiɗi taw alanaa ɗum feere. Yiya hono cakka ma ka tan sooda 1 500 000. O wi alaa kulli haalin ma o daña ɗum. O alaa joom galle makko, alaa baa makko, alaa yumma makko jogay. On noon gorko mum geɗe ɗe ɗo ne ɓalli ɗum. Aɗa wattu ɗo ko ittunoɗaa ɗo ko, aɗa haalta ko kalɗaa ko. Walla ƴeewa kaala mawɗo, taw 100 mètre, O masque o ɗo, woto yimɓe nganndu hol kanko. Nde muusi. Yo Allah dannden ɓeen. Debbo galle. Debbo galle debbinto e galle haa debboro noon boom. Mata nanaani. Debbo galle. Debbo galle debbinto e galle haa debbora. Haa debbora. Eyi. On woni hol yon? On woni gonoowo e galle, kalfinaaɗo geɗe galle, guurdaaɗo e galle, kaaray sire, moƴƴo, bismotooɗo hoɓɓe, gannduɗo hoore mum, yejjitaani pemmol bammum. So koɗo are galle he, yiɗata hoodde. Sibabude moƴƴere makko, teddungal makko, e fayidaagal makko, e karasiraagal makko, e ɓinngu moƴƴaagu makko, e anndude hoore makko. Salimata, Pulaar haali gayni. Pulaar wi yo hoore reeno hoore mum, reeno hoore nde reenaani hoore mum. So hoore reenima hoore mum, reenima hoore nde reenaani hoore mum, nden hoore hisi, wonno reenima hoore mum. Naam. Njiɗmi haalde ɗoon. Debbo galle lartete. Debbo galle. Debbo galle lartete. On lartete. O woni moƴƴo. Kono noon o weeɓaani de hannde. Alaa, weeɓaani. Debbo galle ko conseiller technique joom galle makko. So ɓe kaaldi, eɓe njaawa faamondirde, eɓe njaawa nanngondirde. So yi gorko ene waɗa ko feewaani, o waajo ɗum. So tawi wonko manque galle, so mo joggi o waɗa heen. On ni haa sukaaɓe taw wonaa piggal. Gorko o ne heppa ko artata e galle he, wonno ko jam wonani ɗum ɗo. Ɗo gorko o waawi yahde fof, haqqille mum wonata koto galle to, ene miijo o debbo o, wonno ene woppi debbo galle e nder galle. Debbo mbedda ene yooɗi e ndaarande, so on poti faɗɗi debbo fof. Kono so a rewi e muɗum ɗo waalata ɗo, ko gertogal élevage ene waɗi ndaarande, kono waalata koye focco, yo Allah dandu en on debbo. Amin. Debbo suudu noon, on e jeyaa e rewɓe larteteeɓe ɓe. On noon no waya. Ma won heen ko kaalmi seeɗa, ko heddi ko wona ɓuluutu. Heddi ko yimɓe jokkitira haqqillaaji mumen. Est-ce que? Debbo suudu, o wonata ko laaɓɗo suudu, laaɓɗo ɓernde. O annda kadi point joom galle makko no ɗo memata ɗum tan nootoo mo. O yaha wonta seeɗaani gorko o. Haala welata gorko o so wonaa haala makko, golle mbelata gorko o so wonaa golle makko. Nde naatɗa e suudu he fof, a yiɗata yaltude sababu nde laaɓde e uurde e feewde mbaɗa e welde larɗe. Ko heddi ko noon ko ɓuluutu janngete ko fajiri. Anndi fof, haali fof, bonni fof. Anndi fof, deƴƴi fof, kadi bonni fof. Aduna ko annde heen, haale heen, annde heen, deƴƴe heen. Ko heddi ko, ko ɓuluutu janngete ko fajiri. Taw goonga. Ɗum ko ƴoƴɓe jokkitirta haqqillaaji mumen. So tawi a juuli salaatu, a wi Allahu akbar, a janngi Faatiha e simoore, darnde adinande nde. Darnde ɗiɗiɓere nde, ñannga Faatiha e simoore, daƴƴa ɗoon 5 secondes, ɗum woni ɓuluutu. A nani? Mi nani. Ɗum noon, joom ɓuluutu en ɓe yo jokkitir ɓe. Seydi Thiam. Kono ko wona ɗum ko Salamata. Ene waɗi rewɓe eɓe njurmini. No ɓe mbaya? Wiyooɓe ne funta aduna. Est-ce que? Ene moƴƴi e ƴoyre, kaari ko ƴoƴƴo. Ko karallo, kono kererere. Moƴƴaani. Moƴƴaani. Daw goonga. Yimɓe fof ɓuri men ƴoƴde. Waaw. Aan tan anndi. Aan tan waawi. Taw won ko sakki less. Wallay goonga. Ene waɗe rewɓe a yiyat ɓe, sa renaki tan ɓe bettuma. Eɓe pija, eɓe njala, eɓe njala, ɓe ñaanto, eɓe mbeli, ɓe mettani. Kono sa ƴeewi less o moƴƴani. Ko boni tan mbaɗata ɗe fewani, ɓerɗe ɗe moƴƴani. Way kono jaañe muulaɗe kaŋŋe e kaŋŋe muulaɗo jaañe. Anani? Minen. Ɓe rewɓe mbay kono kaŋŋe muulaɗo jaañe, e jaañe muulaɗo kaŋŋe. Eyyi. Ala hen fof ko feewi. Wonko feewi hen kay. Holko feewi hen? Feewi hen ko jaañe muulaɗe kaŋŋe. Eyi, so jaañe ɗe guittama han ma kaŋŋe o yalta. Ma taw toon kaŋŋe o. Ndaw goonga. Kono mbirtuɗa ɗo yantere kaŋŋe ne dow, beltoɗa piya coodi caggal, gaɗa aɗa daari mbiya alhamdulillah rabbil alamin, Allah ko min weeli ko tan. Mi dañi kaŋŋe. Sa udditi tawata toon jaañe ɓole. Ko jaañe ɓole. Lay ndaw goonga. Tawa kaŋŋe ne muula jaañe, petta jaañe ɗe mbiya ko ɗo jaañe woni, kono noon taw nder o kaŋŋe won toon. Wallay. Debbo foti wonde ko lenngo plein. Kaŋŋe fof lenngo ɓuri. Aɗa anndi ɓurani bonde e debbo, nawliraaɗo gonɗo e galle, joom galle mum ene wonde e nawlum. Si ɗi ngona lembel, si ɗi ngona jeewo. Aɗa defa, aɗa defta, aɗa weli, aɗa yewtido, aɗa haaldo, aɗa ñaldo, aɗa waaldo. Kono jaranma ittude hoore nde ma kaŋŋe pire, min kala leƴƴi 10, kuccita e ceerno, mbiya liggonomi jeewo mo beele yo haange walla yo maayi, walla yo yaltu wuro, walla kala ko jibi ɗon waɗe barke. On debbo moƴƴani. Wallay moƴƴani. Ko ɓen ciforoɗen. So tawi wayi noon noon, gorko desɗo o dañi probléme e gurdam makko. Wonno dañani, wonno Pulaar haali gayni, Pulaar wi so tawi neɗɗo ɓuurimo yummo moƴƴo, ɓuurimo debbo moƴƴo. Wallay goonga. Andi o debbo pijowo e galle, ene defa e galle, ene haalde e galle, ene wele e galle, kono bone cakkiɗo nani. Ha yimɓe fof cektuno ɗum ko moƴƴo. Taw won Ha bone ya waɗata a nani hotonde ma liggoyɗa nawle. Nawle. Yo haange. Wallay. Kadi mi haalanma. Kala liggotoɗo, wondi ko anda, o wondi koye seyɗani. Wallay ndeysan. Kono neɗɗo o, kala ko jogorno wonde e makko, Allah waɗe makko nde woni e nder reedu nden makko balɗe 40. Taw goonga. Gurdam ma, mayde ma, dañal ma, basal ma, faydagal ma, yontede ma. Allah waɗe ma nde gonɗa nder reedu nen ma balɗe 40. Wallay goonga. Gonda e nawle noon, a nani taw ko kiram walla ko kaaɗi? Andi so tawi siforima noon, o yaha o ligguma kangeɗa walla jalta galle walla ko jibiɗa ko wasa barkinde. O bakko o wi alhamdulillah rabbil alamin Allah. Ɗum ɗon lartanam tawi ɗum ko wonno e ma. Allah waɗi e ma ɗum gila arani. Gila arani. On malkisaɗo tan no fawi on haqqe. Joni noon, o rewna jungo oɗo malkisaɗo. Beele wona sababu jeygu ɗum janggo. Wallay ndaw goonga. Min noon, mi suusa debbo biyeteɗo Mbawlu Allah. Ko waɗi noon? Kawɗa ha. Mbawlu Allah ko jawdi Allah resata ɗum. Non tan mbawa wirude. Jawdi Allah de weeɓani. Ene moƴƴi e neɗɗo needi. Surtout ma debbo. Par ce que debbo ko jangguinowo. Debbo jogui ko école. Mawɗo noon. Gonga. Debbo moƴƴo o, o jogui ko école e nder galle. Omo jangguina joom galle makko. Omo jangguina sukaɓe makko. Omo jangguina isugu en. Omo jangguina ƴeegiraɓe makko. Gonga. Kono sa yi hande oɗo jamanu e ngoɗo weeyo. Sonko, sonko gonɗo e nder galleji ɗi, haade jamma ñawama, haade suba geggi ɗi. Wallahi. Te hanani. Wallahi hanani. Jiya debbo rese e galle, o ronka famodirde e yummum joom galle makko. Du ko jamma, du ko ñalawma, du ko subaka, du ko kikiɗe. Aɗa andi ko watta noon? Ko waɗata noon? Laamu kesu e laamu kinnu. Laamu kesu ne naata, laamu kiiɗngu ne yalta. Ene yalta. Laamu kiiɗngu ngu ko yummiraaɗo o. Ɗon kañum wonno e galle, hari hay hunde heɓe taw. Kañum laamino. Kañum joginoo dépense, joginoo ration, joginoo kala kala. Ɓiyum jibinaama woni gorko. Haa yonti resde adduyi debbo, ene adda e galle, ene lartata mo taaniraaɗo. An ɗum ko jam fotnoo wonde. Wallaay, ɗum fotnoo wonde. Pele pele ɓo heewa, laamu kesu naati won debbo o. So debbo o faami, a nanii de ko woppi yummum, mo woppi galle o ko yummum, mo tawi ɗo o ko yummum, pele pele ɓe watta. A wat ko muñ. Nganndaa mo ngoppuɗaa to o ko neene ma, jibin ma. Nganndaa mo tawɗaa ɗo o ko neene ma, jibinan ma joom galle ma. Wallaay goonga. So tawii wayi noon, yummiraaɗo o ko malaaɗo jam, jiɗɗo dañde jam, foti ko yettude Allah. Wallaay goonga. A jibinaama haa jibini, haa ko jibinɗaa ko ene laatan ma taaniraaɗo. Poɗɗaa ƴeewde sajjaade ma e kurus ma. Ndaw goonga. Koɗɗaa e laaɓal, aɗa huccita fuɗnaange, aɗa rewa Allah, aɗa duumno ismu, yo Allah waɗu men barke. Kono wonaa daɗondireede ko wiye dépense heɓtaama e junngo am wontata jam, ration heɓtaama e junngo am wontata jam, Wontata jam. Ɓiyam heɓtaama e junngo am wontata jam. Ɗum ko seyɗaane humpata joomum. Tawa aan won ɓii goɗɗo mo keftunoɗaa e juuɗe mum. Ɗon noon, kanko debbo o, sinno ko ƴoƴƴo o wonno, o woni debbo moƴƴo kanko, mo feewnu ɗum haa feewa. O wona les martaba yummum joom galle makko. O ɗoofo ɗum. O waɗa ɗon ko yummakko. Kadi wonti lekki daande maayo. So yahaani ko yahan mo woni kanko woppite golle ɗe. Haw heɓto laamu won ko wiyetee ko funti laami ɓuri felli laami. Ɓuri felli laami. O goonga. So neɗɗo anndanno valeur neɗɗo haa teŋti e debbo, taw ko debbo moƴƴo o noon. Ko moƴƴani hay gooto yiɗaa. Wallaay gooto yiɗaa. Mi hollu ma tan ko Allah wi ko. Allah wi, kala ko tanno bani Adama o ɓuri yiɗde. Surtout ma debbo. Jibinta waliyu. Jibinta président de la République. Jibinta joom jawdi. Jibinta ganndo. Jibinta kala kala. Wallaay, ndeysaan. Aɗa ƴeewa tan jooni debbo gonɗo tan e nder oɗo galle. E mbaalu nguuɗo ngonɗo e nder galle. Mi hollu ma tan ɗo séparation no Allah wi ni. Tan laaɓta waɗa fawa en gite ma. Debbo e nder galle. Eyi. E mbaalu e nder galle. Eyi. Na tagore Allah. Fof ko tagore Allah. Kono Allah wi ɓuri yiɗde ko bani Adama. So mbaalu ngu horiima woni reedu, wiyete tan ko baalel men ngel ene jogii. Ngel nawetaake dispensaire. Ngel wattaake écho. Ngel yarnetaake poɗɗe. Ala. Ngel ƴeewetaake huunde. Wiyete tan baalel men ene jogii. Wallaay. Baalel ngel wona e ɗum haa yonta jibinde jibina, wiyee baalel men jibini. I ko ngel dañi jawgel walla bortel. Jawgel walla bortel. Wallaay. Haala. Kono so wiyaama o debbo ko reedu ko koriiɗo, enen fof hakkillaaji men ngonɗen e makko. Sel. Hankadi ni hakkillaaji men ngonɗen e makko. Toon. So jooɗiima lebbi 9 e balɗe 9 e jamma feere boni walla ñalawma feere boni. Jamma feere boni, so debbo ne jibina ko gasɗe ɗiɗi ngoni yeeso makko. Ndeysaan. Ngaska nguurndam e ngaska maayde. Debbo kay maayi e baali. Wallaay ndeysaan. Debbo jibini tan muynaani ɓiyum maayi. Ñande fof ne yiyee. Ñande kala. Debbo jibini tan nani de muynaani ɓiyum, a faami de ɓiɗɗo o maayi. So wiyaama debbo o ŋarwi, te debbo haɗe nden, o yaha dispensaire, o waɗe écho, ko poɗɗe, omo safre, omo ƴeewe, omo yurme, omo duune, yo jibine jam. Yo mbaalu ngu dañaani ɗum. Wallaay. Kono ñande o dawri ŋatiwere, enen fof en ŋarwat. Hawa jibina. So jibini, première ko dañi ɓiye mbaalu ngu dañaani ko ɓiɗɗo ƴettete, a nani hade ɓiɗɗo, hade ko seddu ɓiɗɗo taw, won rakkol gooto tan hakkunde maɓɓe. Won tekol gootol tan hakkunde ɓiɗɗo e yumma o. A faami de ko ngol taƴete, heen waɗi ko litre 3 ndiyam, heen ɗiɗi paye ɓiɗɗo o, heen gooto faye ɓiɗɗo o, ɗiɗi paye yummiraaɗo o. So ɗiɗi ɓurtiɗi yummiraaɗo ɗo, yummiraaɗo ɗo maayat. So gooto ɓurtiɗo ɓiɗɗo, ɓiɗɗo maayat. Allah waɗa taƴe, gooto o fayata yimɓe, ɓiɗɗo o, ɓiɗɗo o faymani yummiraaɗo o. Haɓe wona wuddu. Ndeysaan. Ɓiɗɗo o waɗe baignoire, fuhe, mbaalu ngu dañani ɗum. Ɗo bawɗe Allah. Wallahi dañani. Mon fof aɗa, kaari jibini, a daɗi, Allah dandi, yo cellal lomto, yo ñamɓe ngoni hen, mbaalu ngu dañani ɗum. E sarbet ɓurɗo uurde, ɓurɗo laaɓde. E ƴeewa poudre e lati ɓurɗo uurde. Joomum soome hen. Mon fof teɓe en uurno, mbaalu ngu dañani ɗum. Kono nafoore mbaalu ngu noon ara holnden, ɓaawo janngo mbaɗa inna ɓiyam o. Nodda yimɓe ɓe fof ngara, baabiraaɓe ɓe njooɗo. Naata e huddu baali, ƴetta ngele jawgel ngel ngannduɗaa, yummum nawaaka dispensaire, toppitaaka, ngel ƴettata nga, a nani de, ngadda kirsina ɓiya o, mbiya mi yummum Farmata walla mi yummum Mamadou. Ɓiɗɗo hirse, hutte, sile, waɗe e barme, a nani defooɓe ɓe ndefa ɓoocani, mbiyen, "A, banndiraaɓe, ɗum tew o de mankat par ce que yimɓe ɓe keewi." Ɓe mbiya, "Ngadde yummiraaɗo ɓeyɗon heen." Est-ce que? Yummiraaɗo ɓeyde heen. Allah dañi ɗum so wonaa neɗɗo. Neɗɗo. Yimɓe noon ko tato. Mo Allah waɗi mo yimɓe mbaɗi e biɗo ne waɗa hoore mum. Mo Allah waɗi o hay so wallaka wonat. On Allah ne wawi hoore mum. Selli. Mo yimɓe mbaɗi o wawi wonde kono wawi wasi ɓoyde. Nde wonno so yimɓe kettinima tuuba yaata jogui culotte walla slip. So ɓe guitti keddoɗa hen. Ara heddorade coobi. Taw gonga. Mbiɗo no waɗa hoore mum o wonata. Wonno so neɗɗo ɓuɗɗima darde, wimo jool, kono fawdirde boɓi e beñuwaruji ha pawon darde, joni jana walla kella walla korña. Wallay gonga. So debbo andi hoore mum, andi valeur mum, andi faydagal mum, andi ngal gaɗal Allah hokki ɗum, no foti wonde e less Allah. Wallay gonga. Wona less martaba joom galle mum, muña. Nde wonno so debbo so ari e galle, Salamata, andi ko tawi ɗon? Ala. O tawi ɗon ko barigal. Barigal ɓolal. Ala. Barigal ngal less o woni toon ko jumri. Less o woni ko jumri. Hakkude o ko ñamako. Dow woni toon ko sukara. Est-ce que? Sa ari e galle ka cukalel, joom galle ma ko cukalel. Dépasse manque ani tampere ala, oɗon metto sukara tan ne wela. So yeehi ha ɓesngu dañama, aduna waklitima, dépasse manque. Kaani o ari. Kaani ari ɗon noon suusade e seeram ko ɗon woni. Kono sa muñi ha kaani o ɓenni. Woni jumri ndi. Tawa jumri less. Won sukaɓe mawni, ɓe nawma Makka, ɓe codanma galleji. Wallahi ndeysan. Ɗum noon, so yimɓe ɗiɗo ndendi bunnayyi, ɓe punnima e feccude, ɓe kaaɓi, woni hen mbiɗo nawa buuɗi tati. Mi telloto e ndimagu haala, artira e ma, mbaɗɗuɗa ndimagu haala. Mbaɗi ndima. Seydi Thiam, machallah. Mboɗo andi kadi ma jeeya yewtere ɓurde kadi wadde gartam e jewte ɗe. Ndeysan. Tawno ma bandiraɓe ɓe keeɓa hen nafoore no fewi. Gonga. Tawno mbi haala weeɓani, kono noon haala so rewi lawol tan kala ketti ɗum welto. Way kono naata e nder waañ ma defa ni tan. Wallahi. Sa ƴetti temps ma defi ha defti taw koko moƴƴi tan o ɓattinɗa foof. Ma ñaam. Gonga. Wadde noon Seydi Thiam, a weltanama no fewi. E nder haala ma nani mbiɗa a suusa debbo deƴƴuɗo. A suusa debbo mbaalu Allah. Eyyi. Eyyi. Debbo mbaalu Allah o woni debbo hol yon? Debbo mo Woni ganduɗa debbo mo min e miijam wiyata kam. waɗata, Eyyi, ene deƴƴi. haalata, ene deƴƴi tan, kono noon less mum ko bone woni toon. Woni ko haal pour e mata mbiyata mo wawa jabde, wawa salade. Ko ɓuri hen hewde eɗen kewi wiide tubakoɓe mbiya l'apparence est trompeuse. Woni ɗum ko neɗɗo ne yiire tan e ɓurnugal mum, walla e haala mum, walla e comportement mum tan wiya o ko neɗɗo bonɗo. Walla o yiire noon e banggue goɗɗo o wiya o ko neɗɗo moƴƴo. Taw noon moƴƴere nde wona toon. Wallahi. Kawɗa ha holko neɗɗo tan dañata ha wiya o tigi ko moƴƴo? Beele ko ɓernde moƴƴere tan tagata neɗɗo o wawde wonde moƴƴo? A jarama. Surtout banggue debbo. Tawde hande ko haala rewɓe kalten. A jarama. Seydi Thiam. Sa nelama jeere ya soodu e tew, gadda hen ko ɓuri moƴƴude ko. Holko gaddoyta? Sa nelama jeere ya soodu e Ya tew. soodu e tew, mbiyeɗa kadi ya addu ko ɓuri moƴƴude e tew ko. Ko ɓuri moƴƴude e tew ko. Taw ko bifte ko. Gaddata ko ɓernde. Ɓernde. Est-ce que? Kono so ɓernde moƴƴi, neɗɗo o moƴƴi. So ɓernde boni, neɗɗo o boni. Wallaay. Adato moƴƴude e debbo ko ɓernde taw. Ɓernde nde wasa waɗde follanteere. Ɓernde nde wasa waɗde geese ñabala. Ko woni ɓernde waɗde fallanteere e geese ñabala? Fallanteere kala so fodde ari, no fotantami, no fotantami, so fodde ari tan rewata ko fallanteere yaha tawa tinaani. Est-ce que? Ɓernde so waɗi geese ñabala ko ɓernde tuumude. Aɗa anndi geese ñabala? Mboɗa anndi. Geese ñabala ke moƴƴaani e ɓernde. Moƴƴaani hay ɓalal saha ɓernde. Ɓaade namdiɗami holno debbo wayata ha wiye ko moƴƴo, ko moƴƴo ɓernde, moƴƴo golle. Wallaay goonga. Moƴƴo ɓernde, moƴƴo golle. Ɓernde ma nde moƴƴa, golle ma ɗe moƴƴa. Daw goonga. Mono fof jiɗna ɗum jaam. Mi wi bandiraɓe, sa jabbi ngesa ma samme, a awi fuɗi, a remi, a remtima, a nani ƴoogni hiwni, a ari aɗa hiwa tawi duteni juuɗe hen ne ngoño. Ban ngesa holno hiwrete? Salamata. Min namdimama Seydi Thiam. Ban hiwrete ko hanani. Hanani. I holno dutal, hol sammere? Wallahi hanani. Dutal foti yaade koye jiiba, kono wona sammere. Gonga celluɗo. Aɗa andi debbo ma taƴa koyngal mum. Taƴa ɗemngal mum. Jooɗoro sabu Allah. Debbo taƴi koyngal mum, wona yaade hôpital en taƴe. Ala ko Yaade to poɗɗa yaade, ta fota yaade to jooɗɗa. Kadi daɓɓinna koyngal. Wasni wiye nde garɗa fof mbiya wala ɗo. Taƴi ɗemngal mum ko ganda ko kalata, ganda no kaldata, ganda ɓe kaldata, ganda ɗo kaɗata. So debbo wayi ni, e namdal ma ngal, holko moƴƴata e debbo? Ɗum ɗon e jeeya. Gonga. Wasa wonde giti yitino, ko mbiɗa fof aɗa yiɗi. Woni no mbiɗa nani, tawa Mbasa wonde cemedel jawgal. Cemere debbo so woni cemere jawgal moƴƴani. Ene wawi regde. Ene heewi ɓoro. Ɗo ñalli fof ne wawi walde ɗon. Ɗum kadi moƴƴani e debbo. Wala ɗum moƴƴani. Yo gonga. Ma won wiimi noon ɗa ha Thiam kam gurtumi rewɓe hande. Hande andi wona min. Ene selli. Seydi Thiam, a weltanama. Mataw woni ko mbiyeten ko, ko ɓuuri ko, wadde gartam, bandiraɓe dañi ɗum, kono eɗen gandi so tawi neɗɗo joddima e ma yewtere, heƴata hay 2 heures temps, ala ko haali noon. Ndeysan. Wadde noon no woni ko mbiɗen ko, ɗum ko aller, en waɗi kadi retour. Inchallah, min jotto ɗo kadi e yewtide kadi e bandiraɓe ɓe, jokken ha joni toɓɓere nde ɗo rewɓe. Tawno eɗen gandi noon foof, debbo ko aduna. Debbo ko geeji, ene yaaji, hay goto anda ɗo haaɗi. Nde tawno a haali ɗum gila nani. Debbo jibinta waliyu, debbo jibinta huddu jamanu, debbo jibinta lamɗo, debbo jibinta galo, jibinta fofof. Kadi ko debbo tan Allah hokki ɗe ɗo, ngal ɗo gueɗal ganduɗa, ɓurde hawnade, ɓurde hulɓinade, so ƴettude ɓiɗɗo waɗe reedu. E lebbi jeenayyi anda ko woni nder reedu he. Allah ne moftima toon e reedu no wayi fadde. Ene wayi wulde, jomum ene wuuri toon, ha fini ñalawma yaltina ɗum. Ɗum Kadi ngal geɗal debbo tan ngal Allah hokki. Ene unda hen, Ene ene defta leldo hen, hen, ene lelda hen. Ene ƴowoya hen. Ngal ɗon geɗal ko geɗal manngal. Wadde noon wiide bandiraɓe mawɗo hankkadi en gaare siɓɓitinde yewtere nde. Ngara mbaynoɗa bandiraɓe ɓe, mbaynoɗen ɓe ha lawol gongol inchallahu rabbi. A jarama. Konngol ma mbayni ko Seydi Thiam. Hadam waynade noon, mi salmina directeur ARTP, Abdou Doudou Moussa Houley, jibina ko cuuɗi amen ko toon jeeya. Wallay, mi calminima Seydi Ly. On kewmi wiide Ngeloba Riche. Ɓuri yaronde yolde, ɓuri moƴƴude mbaadi. Ɓuri maleyde woni ɓuri yaarude junngo. Weeti weeta noon ko hedde jamma. Mi salminimo, mi juurimomo, mi nawtamo leydi jeeri Sippa Toroɓe. Ko ɓi Alhaji Doudou Moussa Houley. Ndeysan. Ko ɓi Alhaji Samba Amnata. Ko ɓi Alhaji Cheikh Amnata. Ko ɓi Alhaji Siré Ly. Gorgol makko ne wiye Cillel Amnata Houley. Calminen kadi tokora gorgol mum biyeteɗo Cillel Doudou Moussa Houley, omo toon to Paris. Calminen dendagal bandiraɓe ɓe fof. Njuuro ɗumen, njuurɗen ɗumen kadi. Mbaɗa wiima tan, mbaɗa wonani ɗo renndo ngo. Mbaɗa wonani ɗo pulaagu ngu. Kadi mbaɗa wonan ma ɗo. Nde wonno addani mi wonande mo ɗo noon. So fowru sonngi sagata e ladde, o yiɗi ɗum ko jaɓɓal makko. Kala ko neɗɗo dañi, ene handi heen. Eɗen mbeewindiri, kono ka moƴƴo. Nde wonno, so a yi a noddi kam, mi jaɓi notaade, koye ma woni. Mbaɗa waawno tuutde, mi salo. Kono aan, so a noddi kam, mi arat. Nde wonno haqqille ma o, e ɓinngu moƴƴaagu ma ngu, e faayidaagal ma ngal. Ɗum Liiduɓe naaɓe ene nganndi ɗum, culoñ daga weendu koyɗo ole nammaade, nana njiɗa ngara ngoowa ko ta jewnaani anndi ɗum. Ko min, ko min, wona aan. Wona min, wona aan taw ko aan, ko aan. En mbeltaniima Samba Diop. E sukaaɓe mum. Ɗo darii ɗo, omo waɗi sur place, omo sirva maanaa ko mbatten ko. So golle ɗe peewi, njetten Tabaaraka Taala toon tedduɗo o, ko toon ummi. So waɗi pergitte, ummi ko e Ɗaha Caam, kono wonaa ɗum njiɗnoo. Mbaɗi heewi wiide noon, so tawii neɗɗo yehii jene, so artii fiyaama womre hunuko, hunuko ne moddi ƴiiƴam, o haɗaani Allah yurmo mo, yaafoo mo. Coggugol gertogal, a nanii so a sokaama heen duuɓi 5, duuɓi 6, a haɗaani e kus. Gertogal yiɗno moosde kono gabbal ngal. A jaaraama. A jaaraama Seydi Thiam. En mbeltaniima Allah kadi en mbeltanimaama. Kadi ko yettere Allah nde tawnoo eɗen keewi wiide mawɗo so anndi tan heewi ko wonde maayo ganndal heewi leli, heewi ko deeƴe garɗo fof heƴe e muɗum. So suko suusi mawɗo tan kadi ko mawɗo o jaɓi ɗum. Nde tawnoo kon mawɓe annduɓe, kadi yankiniiɓe, kadi machallah duusɓe sukaaɓe. Minen fof hannde so min cuusi jooɗaade min kaala e teleji walla min kaala e rajooji, ko Allah e mooɗon, ko Allah e Kaaw Abou Samba Diop en, onon ngoni daaroɗe amen. Wadde min ñaagonto Allah ko juutde balɗe moƴƴinde battane. Mboɗo anndi kadi aɗa jaggi haajuuji ɗi ne keewi, kono noon mi weltanimaama kadi e nootaango ngo nootiɗaa en ngo. Banndiraaɗo gorko Samba Diop, eɗen nganndi kadi kanko ne ko hannde woni anniversaire makko. Eɗen mbiya mo yo wuur haw haaɓa, sabu ɗum ne nguurndam makko ne waɗi nafoore. Yo Allah hokku mo waɗde ni duuɓi, duuɓi, duuɓi e kitaale Seydi Diop. En njetti banndiraaɓe ɓe fof, en njaarniima banndiraaɓe ɓe fof, eɗen mbiya banndiraaɓe ɓe fof kala ko feewi e yeewtere nde ko Allah subhanahu wa taala o. Kala kadi ko ŋakki heen ko neɗɗo wayi noon, kono wonaano ko ɓurani meɗen. En calminii denndaangal banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Pin TV to ngoni e duunde Baaba Adama. Kono min ne mi yetti Allah, mi salminii kadi mawnam, taw kadi ko sehilam Faty Bara, debbo mo Wuro Molo, jooɗii to e France. Kadi ko kanko ñaantimi kaa ɗo cakka hannde ka ɓoornimi. Mboɗo wiya banndiraaɓe ɓe tan, kala jiɗɗo ɗiɗo cakkaaji jooɗi baaɗi ni, ene waawi jokkondirde e Faty Bara. Wadde noon en calminii, en njuuriima, eɗen ñaago Allah tan nde Allah hokkata en cellal e semmbe haa ngarten kadi inchallahu rabbi e yeewtere wonde taw eɗen celli, eɗen cellira. Allah jaaraama, on jaaraama.